yeeɓiyankoɓe Pindi TV suka e mawɗo debbo e gorko on calminama salminago needi e salminago teddugal en gatti o jewte men fina tawa jewte men gande ɓaleɓe ɗe tawɗen mamiraɓe men tawi mamiraɓe mumen mo kala salminama salminago needi e salminago teddugal mawɓe yaaɓe ɓe wurnoɓe gollingal gollal cali hen yawede ndeni hen leñol kisal yo Allah yumoɓe yaafoɓe hannoɓe aljanna mawɓe heddiɓe ɓe renɓe ɓe yo Allah junno balɗe mabɓe moƴƴina battane mabɓe sukaɓe jaɓɓe janggude gandal ngal yo Allah hokku ɗumen fandinde en jetti kala en jarnima kala teddugal bandiraɓe men jodnaɓe e debbo e gorko suka e mawɗo en jarnimamaɓe teddule foddeji uddirgol juma mabɓe saabu teddulɗe ɓe mbaɗani Pindi TV e mo ganduɗa ko Djiby Dieng e mo ganduɗa kañum woni hono musidɗo men sehil men gueɗe men mo ganduɗa so tawi haalama ina anda kadi ko toon jeeya hono Abbas Sarr nde wonno dimat jot ko gotum teddugal jodnaɓe e dow inde kan Kalidou Bayla en jettiɓe en jarnimamaɓe en garta yewtere nde ɗo nde ganduɗa ko yewtere meɗen musidɗo ceerno Gangue wona koɗo e galle he ko ɓooyɓe e galle he eɗen jarnomo eɗen jettamo jetto joguiɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi ceerno Gangue bisimilla calmina bandiraɓe الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله lawol gongol min calmini yeɓiyankoɓe min calmini on onon kadi jomen télé o koɗon mbiye bisimilla moɗon min calmini dennagal yeɓoɓen e kala to e mbawi wonde e nokkuji meɗen kono kadi eɗen ɓe ñagano kumtal haaju bisimilla ma a jarama ceerno Gangue golle ma jooɗi peewi mi junta kono feewi gartan koye sifaji timle ɗe bandiraɓe hewɓe namni bandiraɓe hewɓe to banggue timle timiroɓe leydi timiroɓe ndiyam timiroɓe hono ɓuwana ɓe mbaɗa gande men fina tawa ɓe gadda cugal ne ƴewana ɗumen ɓe gadda hay moolo ene ƴeewira ceerno Gangue won namde kewɗe gartuɗe e banggue timle hol timle ɗe joguiɗa ɗe ɓurɗa wawde hutorade hande o e banggue gande men ɓaleɓe alhamdulillahi rabbil alamin lawol gongol ceerno Abou machallah nde wonno nde timgal koko waɗi fayida fina tawa e kadi gande ɗe ganduɗa hoore ma ko gande ɓaleɓe machallah façon timle noon ko timle ɗiɗi wonɗe ganduɗa hoore ma mine timira ɗum woni timgal e batte toɓɓe woni ramle woni toɓɓugol leydi kono timgal gongal ngal woni oɗo kurus mo jogimi kono kala ko mbawmi hen timmande neɗɗo wona koko firtoto kono noon saaha foof saaha kadi mine wiya timle manam timgal dañi ko façon ji tati manam ko haalande neɗɗo ko wurata ko oɗo saaha kono haalna neɗɗo kadi ko wuuri o ɓenni manam ko ɓenni te o wuuri ɗum kono kadi ko ganduɗa hoore ma nan ara yeeso makko ko ɗeɗo timle tati ngoodi haalande neɗɗo ko ɓenni e haalandemo ko wurata oɗo saaha kono kadi haalandemo kadi ko arta ko te dennagal ko ganduɗa hoore ma neɗɗo waɗanama ɗum tan so allahu lamɗo jaɓi maw andi hen ko laaɓi so tawi tan ko timgal kam so neɗɗo noddi men inchallahu rabbi maw dañ hen ko laaɓi inchallah ko wurata woni ko wone dow muɗum e o saaha wonne mbiya ko wurata woni ko wone dow mum eyyi manam ko wurata woni ko ganduɗa hoore ma amone dow muɗum oɗo saaha manam timgal koko joomum koko ɓenni e kadi ko woni ko oɗo saaha ko woni ko e dow muɗum e kadi ko arta ko yeeso muɗum ɗum ɗon woni timgal ɗum ɗo kala mo anda ɗum rek walla kala mo haalanaka ɗum a waɗanaka timgal goɗɗum mbaɗanɗeɗa ko jiiɗa e timgal kono yaari beele naata o timgal no foti jogade kono faddinere hoore mum kono renere hoore mum sabu ko damal musidɓe heeɓe no mbiya yimɓe heeɓe nder caɗele koye timgal yiide neɗɗo o tawa hoodere makko ɗo woni ɗo a wawa ɗum yiide jiiloɗa noon ka yiide te sa yiyani a wawa gollanade mo ha moƴƴi alhamdulillah manam so tawi neɗɗo hokkima ya timan ɗum timgal ko alhaali mo ganduɗa hoore ma ko dokke manam ko dokke ɗe ganduɗa hoore ma ko Allah waɗata ɗum e maccuɗo mum he manam ko Allah watta ɗum e neɗɗo yo comme gandal gandanɗa hoore ma Allah waɗi ɗum e neɗɗo pour andina ɗum jeeyaɓe Allah ɓe kono kadi noon Allah waɗirta gandal timgal e jeeyaɗo makko he machallah caggal ɗum noon kadi manam so tawi neɗɗo hokkima hoodere muɗum walla hokkima inne muɗum walla yettode muɗum walla ñalngu jibinagu ya timan ɗum a timi a yiyani hoodere nde andu on noon saaha hoodere nde koko destinde manam nde jooɗaki sur le place manam nde jooɗaki place mere walla bok ganda kanko
faddude makko koko ɓurti koko ɓurti ɗum takata a wawata andude ndeɗo hoodere holno woni kono mo ganduɗa hoore ma Allah rokki ɗum gandal timgal on noon kala saaha mo timani neɗɗo foof o wawata yiide ɗum saabu Allah rokkimo ngal noon gandal manam neɗɗo so Allah rokkima gandal timgal gandal lamgal kala neɗɗo mbawɗo hokkudema inde makko so Allah lamɗo jaabi sa timanima yiyatmo ɗon kam ala foof neɗɗo dokkoma inde timanama yiyatama ɗum ala ala te kala mo ganduɗa hoore ma hokki kam inde makko inde mum walla hokki kam dalde naissance muɗum so Allahu lamɗo jaabi mami haalanma e maɗa ko firtotako woni ko guuratako manam ko gonɗa e dow muɗum oɗo saaha e ko ɓennuɗa e kadi ko woni ko yeeso maɗa inchallahu rabbi no jogui yimɓe jogui ko defte defte fof koko winda hen gueɗe fof ko tongaɗe hen sa haali tan ɓe limi ɓe memi bindol ngol firtanma ko woni hen ko beele ngal timgal ina laaɓa no wawi nawande yimɓe fof walla ɓuuri labde ko ma mbaɗa ɓulli walla birdana hoorema eyyi ngal noon timgal ina laaɓi kono noon ɓuuri ngal labde woni timgal toɓɓe woni ngal min mbatta ngal saabu ngal ɗon manam e calcul ngal fawi ngal ɗon fawi koye calcul koye calcul fawi ngal ɗon noon ko gandal gandanɗa hoorema ngal ɓooyi ko guila e nelaɓe he guila e nelaɗo Idriss guila nden ha joni ngal gandal ina waɗe ha taniraɓe meɗen gaari ina ɗum mbaala ha oɗo saaha minen ɓe ganduɗa hoorema komin taniraɓe kadi min gaari minen mbaɗa ɗum gandal toɓɓe manam timgal toɓɓe ko gandal lamgal te kadi ko gandal gandanɗa hoorema kala mo mbaɗanɗa hen foof a yiyat ɗum e ɓuuri labde ngal gandal ngal mbiyata wondono ko e deftere jimete aɗa dara kalna neɗɗo ngal ɗo gandal toɓɓe ɓuuri labde ngal ɗon gandal kono noon ko gandal sellugal kadi ko gandal sellugal eyyi ko gandal sellugal woni yimɓe ñe sa hokki ɗumen junggo men ma ko forte président ma porta jagga ñoƴƴo ɗo memo ɗo kalanma ngal timgal ko eyyi ha hande ngal ɗon timgal kadi ko timgal lamgal saabu ko ha joni jeeya tan koye dokke ko ɗum mbiyanmani waɗi yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ko Allah rokkiɓe dokke ɗe ganduɗa hoorema kala moɓe timani maɓe jiima saabu gadda ndiyam jomum daara tukkito aɗa haalno jomum ko wuuri ko walla ko wondi ko ɗum noon ko gandal ganduɗa hoorema ko dokke ƴettude junggo neɗɗo o kadi aɗa haalnamo ko woodi e jomum kadi ko gandal ha hande foof ko gandal lamgal kono jeeya tan koye dokke Allah eyyi ɗum woni wiyoɓe won hen mataw ko wagueɓe walla so jii tan kalɗo so nani tan kalɗo walla ko nandi hen san gatti ha joni e on banggue en jawti a ƴeewi neɗɗo ha yeno ha gayni musidɗo goto wi kam ɓuuri sadde foof ko ndenka e kisal o yii senaɓe hewɓe ne mbawi ƴewandema ɓe jiiya kono noon so wonti yoɓe gollane ndenka e kisal ina satti beele cendo ganggo wonko waɗata e ɗum alhamdulillah lawol gongol nde wonno nde neɗɗo so tawi a wawi ɗum timan jiyanɗa ɗum rek ma waw ɗum waɗande lolngal gandanɗa hoorema ma won ndenka ma won kisal saabu manam pour mbaɗana neɗɗo o lolngal il faut que ganda hoodere muɗum ɗo daari pour ganda hoodere muɗum ɗo daari kadi il faut ganda ɗum daara ɗum so tawi a waɗi timgal a yiyat so tawi a yii laaɓima a andi oɗo ko ɗum ɗo woni e makko on noon saaha mbawa waɗande joomum lolngal lamgal saabu no waɗi pelle ɗe ganduɗa hoore ma koko fati e ndenka ɗen noon pelle noon dendagal mo ganduɗa hoore ma a waɗanama ɗum so tawi ɓanduma koko musata duuɓe kitale walla lebbi so tawi a nemi ɗum balle tati jagga balle jeeɗiɗi inchallahu rabbi dendagal ko wonno e ɓandu he ma iw ha laaɓa dendagal ko wonno e ɓandu he e coɓe manam dendagal ko wonno ɓandu e coɓe e dabare e kadi ko ganduɗa hoore ma koko fati e cheyɗane ma iw ha laaɓa saabu ma luɓorma ha laaɓa inchallahu rabbi neɗɗo noon so tawi ƴewanama alhaali muɗum waɗanama lolngal pelle ɗe ganduɗa hoore ma walla felgo ngo ganduɗa hoore ma koko laɓɓinta ɓandu ndu manam koko ittata dennagal dabareji e haala e ɗemɗe ko woni ko e ɓandu he on saaha noon so tawi waɗanama ɗum so lottima no balɗe jeeyi tan ma iw to so iwi tan pour jomum waɗane lolngal gandanɗa hoore ma ɓandu ndu laaɓat jomum wawa udditade manam udditade e batta arsigue wonata ko weeɓi inchallah ndenta kisal en nden ko fuɗɗi ko guila e jamdi guila e paaka guila e fetel guila e jaasi eko nandi hen beele ɗum no heddi ha joni saaha fetel wiye fella huɓɓata so wonki huɓɓude walla huɓɓi kono fiɗani musidɗo goto noon wi kañum ɓurano ko wasa huɓɓude kono huɓɓi fiɗani nde hoolnaki mais beele ɗen gueɗe foof ina jaada kisal en nden kono woodi ha joni eyyi ha joni ina woodi kisal muɗum ina woodi ndenka muɗum manam neɗɗo huccida e jomum huccida e neɗɗo lappa fetel o wasa huɓɓade yaltina curki kono huɓɓata
ɗum noon ha joni ina woodi walla huɓɓa kadi kono noon moyat manam fewata e joomum woofa ɗum noon ha joni kadi ina woodi kono noon ko ganduɗa hoorema gandal ɓurgal labde dal woni nden kaka ganduɗa hoorema so tawi neɗɗo ummima pour addanama caɗele so ari tawatama ɗon kono kadi neɗɗo so ummima ƴetti fetal muɗum fiima yahata kono kadi neɗɗo so ummima ƴetti laaɓi so fayi e maɗa laaɓi ki woñoto manam laaɓi ki arta ko woñoto taggoto ki taggoto ɗum noon woni manam nden ka labka e kadi dennagal ko tawno e ɓandu maɗa kadi e caɗele itta ɗum noon woni nden ka labka kan noon nden ka noon hewani mbawɓe ɗum eyi wona ko ganduɗa hoorema wona gandal gandanɗa hoorema dal ina weeɓi kono kadi wona gandal ganduɗa yimɓe foof gandu ɗum kono dal fa tabarakallah dennagal mo ganduɗa hoorema ina jogui caɗele ɓandu so Allah waddiminma ɗum eko yaawi inchallah eyi so gartide banggue safuji sifaji ɗina keewi haala ka ko goto rafi ɗina keewi haala hémorroïde haala seero haala goragu haala ƴiye jokkorɗe musoje ɗaɗi ƴiye guita niɓɓiɗoje ɓandu wulo jaw beele wonko ceerno Gango wawi safude ɗum alhamdulillah nde wonno nde manam safara kam koko yaaji ɗum ko ganduɗa hoorema woni safara hémorroïde e safara goragu wona ko woɗɗodiri saabu goragu ko ɓuuri ko heewo sono tampina neɗɗo ta hémorroïde no caggal manam ta hémorroïde ne hen jeeya neɗɗo noon so tawi hémorroïde nani e muɗum pour manam daña caɗele goragu koko weɓata saabu kañum hokkata doole rafi goragu ngu nden noon dennagal mo ganduɗa hoorema ina jogui hémorroïde yo wat feere o safra ɗum guila o bonnananimo goragu muɗum caggal ɗum noon kadi ko fati e batte ƴiye e batte muusu ɗum noon foof ko alhaaliji gandanɗa hoorema minen jogui lolgal gandanɗa hoorema so tawi ko muusu tan batte ɓandu batte ƴiye so allahu lamɗo o jaaɓi so tawi jomum nemi ɗum ma iw ha laaɓa kono noon guite kam jeeyaka hen guite jeeyaka hen guite ngala hen guite kam min mi safrata ɗum e min mi safrani ɗum kono noon ko heddi ko kam ko fati e batte ɓandu e muusu ko fati e batte ɓandu ganduɗa hoorema ene leeli duuɓi ronki ummade walla dabareji ganduɗa hoorema tampini neɗɗo o yeehiɗo kala o ronki sellude so tawi Allah waddimin mo ummo so allahu lamɗo jooɓi ma ummo o yaaha laaɓede makko inchallah oɗon jeeɓa Ayaw Pindi TV to kaɓirto ko Djiby Dieng woni toon koɗo men wona koɗo ko koɗɗo ko musidɗo men hono ceerno musidɗo men ceerno Gangue kanko jolɗen ɗo e ñalawma hannde o ceerno Gangue sen garti to banggue safuji a haali joni wonde hémorroïde ustengoragu eko nandi hen hewɓe ne mbiya ko ƴiƴam wasa wawde dogde addata ɗum ƴiƴam yaade hankkadi ha sukko ɗaɗi ɗi cukko natta wawde yaade jibina won gueɗe beele ɗum no gonɗi eyyi ɗum noon ina woodi saabu neɗɗo so tawi jooɗima nokku goto tan yahata dillata on ɗon neɗɗo so ɓooyi tan manam on ɗon neɗɗo pour o heeɓa rafi o ina yaawi manam ko alhaali mo ganduɗa hoorema ina yaawa heɓde rafi o kono noon ko rafi mo ganduɗa hoorema kadi o fota sagguinede saabu kala neɗɗo gonduɗo hen ina foti wat feere itta ɗum ko ɓuuri yaaw manam wona rafi mo ganduɗa hoorema jomum so neɗɗo joguima ɗum ina foti sagguinade ɗum dal ina foti wadde kala no wawi wadde foof pour itta ha laaɓa ko ɓuuri yaaw inchallah a jarama gartane ko fate sifa daabeje an e hono ma en heeɓa ne kewi sifade daabeje wonde fulɓe ne joguino ko wiyete ko ngabdi e ko wiyete ko kiite e daabeje ko nandi hen ceerno Gangue hol daabeje ɓurɗe abde e hol ɓurɗe hewde kiite alhamdulillah lawol gongol enen kam ko ganduɗa hoorema ko ɗum ɓuuri lollude e meɗen manam ɗum ko ganduɗa hoorema kam woni mbeewa wona mbaalu en ɗum ɗon fof hewani kiite ɓuuri hewde kiite e banggue meɗen ko gueɗe ɗiɗi woni mbabba e puccu mbabba e puccu ɓuuri heew kiite so tawi ko e batte daaba mbabba e kiite koko heewi manam mbabba e puccu kam koko heewi kiite no feewi eyyi kono kam dabaji keddiɗe ko wayno naggue ko wayno mbaalu mbeewa ɗin ɗon e ulluɗi en foof machallah ko alhaaliji gandanɗa hoorema hewani dal aɓani manam ina moƴƴi manam ina moƴƴi hewani adde ko mbabba dal ɓuuri heew abgol e kadi puccu
kañum fof kañum heewde wadde kiite kañum dal ɓuuri heewde kiite eyyi kono ko heddi ko kam machallah heewani heewani kiite feeñe muɗum kono noon nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam jangini ene wondono kiite kam ina wona e ɗiɗo façon ngaji tati woni e daaba kono kadi e debbo kono kadi e leydi woni nokku woni galle eyyi leydi ina daña kiite kono kadi debbo ina daña kiite kono kadi daaba ina daña kiite neɗɗo noon kala ko Allah wadduma hen ko ganduɗa hoorema a anda ɗum a waɗat feere tan mbaɗa timgal ganda so tawi an a ala gandal muɗum noddamo kooliɗa dokkamo o timanma o daranma alhaali o kala ko wawi hen wonde foof ma o haalama so tawi ko jawdi daaba jeeya yalta galle maɗa so tawi ko debbo mo ganduɗa hoorema no nder galle maɗa daara feere wonde kono kadi so tawi ko nokku mo ganduɗa aɗa soodi ɗum jeyta daara nokku goɗɗo ko ɗum ɗon dal ɓuuri batte kiite ɗon famnima ceerno Ganga Diama joni noon to banggue kiite a haali debbo a haali galle a haali daabaji a haali puccu a haali hen mbabba pofci hen mbabba koye daabaji hen jeeya beele guittugol kiite debbo galle walla puccu walla mbabba kiiɗe koɗe goote walla guittugol ngol wona gotum eyyi guittugol ngol wona gotum saabu ko manam pecce tati ɗe jiiɗa ko gueɗe tati ɗe gona gotum nden noon so tawi neɗɗo yiiɗi ɗum ittude il faut serna ɗum pour neɗɗo serna ɗum noon il faut Allah rokka ɗum gandal seyɗane manam gandal gandanɗa hoorema fawoto e batte seyɗane kala mo ganduɗa Allah rokkanima gandal wawde ittude seyɗane sertina seyɗane e neɗɗo an a wawa ittude kiite eyyi ko ɓuuri labde dal kala mo ganduɗa hoorema ala ngal ɗon gandal wasa nemde saabu wona ko laaɓi eyyi ɗum no waɗi kaptorɗe neɗɗo foti wawande homo kay kanko neɗɗo eyyi so tawi neɗɗo dal wawa anda ngal ɗon gandal yo yeede hen o wasa nemde ɗum ɓuuri joomum eyyi kono noon so tawi ina laaɓimo amo andi ngal ɗon gandal te kadi amo wawi ittude amo wawi natande kono so tawi o andano so naati o dañat hen caɗele ɗe ganduɗa hoorema hay kanko e hoore makko on daroyata guittude ɗum to banggue galle hunde no ubbe hen wiye o ko gabɗo walla o ko gabta tawa ko lekki fuɗata hen walla ko nanden to banggue leɗɗe hol leɗɗe ɓurɗe abde e nder galleji walla e nder guure eyyi leɗɗe kam ko leɗɗe manam so tawi ko batte leɗɗe kam kala mo ganduɗa hoorema ina wawi dardude hen lekki ganduɗa hoorema waɗat ɓuɓri waɗa ko ñamete walla waɗa ɓuɓri kadi ta waɗna yotna ɗum noon foof ina moƴƴi saabu leɗɗe kam heewani ko boni lekki ñameteki lekki ñameteki kam ɗum ɓuuri dal so tawi neɗɗo wawi ɗum waɗa galle waɗa ɗum e galle so Allah jaaɓi o yiyata hen nimsa abadan eyyi saabu ne wona neɗɗo foof tuttoto leggal yaaha wona neɗɗo foof tuttoto leggal yaaha woni hen yimɓe ganduɗa hoorema soɓe tuttima tan Allah waɗat hen barke woni hen yimɓe soɓe tuttinoma leɗɗe ujunere takata wuura ɗum noon ko noon Allah fecciri windere nde en kalida ko waɗi gabde e kiite ko debbo ne hen ko ɗon naati tan to banggue dewgal haadema nadde e dewgal koma ƴewdoɗa walla ƴewdaneɗa so tawi ko mboomi ko ɓuuri hewde walla tawi ko ceemeɗo to banggue so tawi a ƴeewi debbo wona jontaɗo wona jombadi jibinaɗo e galle moƴƴo debbo karɗo debbo mo jignaɓe moƴƴuɓe kono taw mo jogui kiite holko kewɗon safrirde ɗum haade makko e sedde alhamdulillahi rabbil alamin lawol gongol nde wonnode koko fati e batte dewle kam ko alhaali mo ganduɗa hoorema koko satti oɗo saaha kadi wona ko weeɓi kono noon kala mo ganduɗa hoorema amo yiiɗi gorko te gorko o yiiɗamo so Allah jaaɓi so ari mamin baddumo mamin baddiɓe kamɓe ɗiɗo ha gorko o yiiɗamo kala mo ganduɗa hoorema kadi ka gonɗo e suudu dewgal kono gorko ma yeehi ɗaccima so Allah jaaɓi so tawi Allah waddi en mamin balluma ha kebta joom galle maɗa so tawi on mo ganduɗa hoorema noon joom suudu makko yeehi accimo so Allah jaaɓi so tawi Allah waddi min joom suudu makko ma artu ha e suudu muɗum inchallahu rabbi saabu ko alhaali mo ganduɗa hoorema wona alhaali bebɗo te kadi caɗele ina keewi oɗo zamanu mo gonɗen kono dendagal mo Allah waddi min hen inchallahu rabbi so tawi ko suka gorko jiɗɗo gorko o resamo suka gorko jiɗɗo debbo resam jiɗɗo resde debbo o sali walla caɗele dañi hen walla jinnaɓe ɓe cali so tawi Allah waddi min inchallahu rabbi mamin ballumo ha jinnaɓe jaaɓa o resamo so tawi kadi ko suka gorko mo ganduɗa hoorema suka debbo mo ganduɗa hoorema amo yiiɗi gorko o resamo kono kadi ha hande jinnaɓe calimo walla kanko suka gorko o sali so tawi Allah waddi min mamin ballumo on mo ganduɗa hoorema noon ƴewani waɗani timgal yeehi natani debbo
so tawi debbo o koko wondi e kiite taw anda o yeehi hawnati e dawgal he taw o wawa ruttade caggal so tawi o noddi min ma min ballodir e joomum pour kiite de giwa ɓe gonda e jaam te kadi ala fof ko heɓatamo e bonandeji walla basal so tawi noon komo ganduɗa hoorema noon ko ɓuuri moƴƴude woni neɗɗo haade nadde e dawgal nodda walla ara timan e on saaha haalane ko woni ko e debbo he ko noon kadi wayi e debbo so tawi ina naata e dawgal ina foti darde oɗo gorko mo natanen mi oɗo gorko ko holɗum manam so tawi kamɓe ɗiɗo koɗe mabɓe ina jaadi so koɗɗe ina jaadi o naata so koɗɗe jaadani o daari e goɗɗo mo ganduɗa hoorema ko kamɓe ɗiɗo koɗe mabɓe jaadi so tawi noon ko debbo noon so tawi ko gorko o ɓuuri moƴƴude kadi on darta foof ha feewa o fuɗɗa natande dawgal ngal ko ɗum woni ko ɓuuri moƴƴude nden noon dennagal ko ganduɗa hoorema dal koko fati e batte dawgal inchallahu rabbi kala nodduɗo min hen mamin ballodir hen ha Allah rokka ɗum hen woni inchallah heewi ko debbo soomi reedu yaaha ɓooya wodana wayi heewi ko debbo nde jibini fof honka dawareede mawɓe men ne jogotono gueɗe ceerno Gangue so tawi debbo honki dawareede kala ko jibini ina yaaha walla kala nde mawɓe reedu hen no fuusa tawa yettaki e ɓendude beele on ko mbawɗa hen eyyi ɗum ɗon so allahu lamɗo jaaɓi so tawi joomum Allah waddi min waɗat piɓol ngol min mbaɗatma joomum haɓɓo ɗum e keeci muɗum walla e ndunka muɗum onon mbiyata keeci so tawi dal Allah waddi min piɓanima piɓol ngol so tawi piɓol ngol nani e keeci he mo darnu kono kadi fof piɓol ngol nani e keeci he so allahu lamɗo jaaɓi mo dañ ɓiɗɗo mo joomin inchallahu rabbi dennagal ko ganduɗa hoorema so sowima inchallahu rabbi ma Allah rokkimo ɗum timma ha yalta e dow jaam Allah rokkamo koppi ɓuɓɗi inchallahu rabbi sahaɓe mbima seeɗaneji ne kaɗa neɗɗo wonde reedu no kaɗa ɗum jibinde ko jibinde fof dawatako e ko nandi hen beɗo no woodi eyyi ɗum ɗon ina woodi saabu no waɗi hen yimɓe ganduɗa hoorema seyɗane takata ɓe dañata ɓe jibinta ɓe ɓesnata waɗi hen ɓe ganduɗa hoorema aɓe mbawi ɓesnude kono soɓe ɓesni mana wonata neɗɗo timmuɗo mana wonat mo ganduɗa hoorema wonat handicapé soit ko heew juuɗe ɗawaɗo ɗemgal hoore mawde ɗum noon fof ko seyɗane watta ɗum ko ɓuuri ko hen heewde noon manam so jomum sowima natata e nder yumma he waɗa ko yiiɗi ko wadde eyyi ko ɗum ɗon ɓuuri heewde seyɗane ne waɗa ɗum ɗum koko selli koko woodi wadde ɗum so tawi beele ɗum safa mum no weeɓi habtade seyɗane e seeɗaneji mataw potani doole potani gande eyyi manam minen ceernaɓe kam toujours min mbiyata wondeno manam ɓiɗɗo manam waɗante préparé gueule suwa arde manam ɓiɗɗo so tawi yummum sowima tan nden fuɗɗete waɗande ayeji e kadi ko ganduɗa hoorema ko faddudeji wawa arde dow jaam kono kadi so ari e dow jaam wawa waɗanede ko ganduɗa hoorema mawnat so mawni inchallahu rabbi manam oñotako fawoto e lawol ngol ganduɗa hoorema ko ngol jinnaɓe makko yiiɗi woni lawol moƴƴol woni lawol pewgol ta kadi seyɗane wawanta ɗum haydara dabareji wawanta ɗum haydara ala fof ko wawata bonnude lawol muɗum ɗum ɗon waɗate préparé ko guila yummum ina ɗum sowi ko ɗum ɓuuri moƴƴude ceerno Gangue jibi jegende guilnane kodjomaji ɗi gasi kono o yaafo hayso namdal gotal janggoɓe onon janggoɓe ɓuwana ene kuuto gande men ɓe wone moon no kuuto banggue aaye dokka debbajo o mo ganduɗa ko jibinɗo walla yo mawme ko nandi hen saaha mawɓe men no guittanno paaka dokka joomum gadda ƴulme en gadda talkimaɗa e muɗum saaha wooda mbiɗoma diine o jaɓani oɗo safara wooda mbiɗoma aha diine o jaaɓi oɗo safara so ceerno Gangue dañi ko way noon holko safirta ɗum e manam faddude kam so tawi ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema ina aani ina lori ɗon kam o rokkama yo safro manam yo waɗane ko ganduɗa hoorema so waɗanama ɗum o wawat sellude kono noon so tawi ko fati e gande amen manam so tawi joomum laaɓani debbo so laaɓani ne waɗi komin dokkata mo so tawi o laaɓi noon ne waɗi komin dokkata mo e fati e Qur'an kono noon so tawi joomum laaɓani ne waɗi komin mbawimo rokkude ha Allah rokkamo aafiya so tawi joomum laaɓani ne waɗi komin mbawi rokkudemo ha daña aafiya te ta wonata ko fati e batte Qur'an kono fatata ko e batte leɗɗe banggue leɗɗe banggue leɗɗe wonata
on bangi gaɓɓotoɗa eyyi ha ndewa laabi fof inchallah min puɗɗoma rokkude korange goɗɗum surtout ko ceerno Gangue so tawi membima ga banggue diine o tiiɗi hoore faye banggue leɗɗe men so leɗɗe men calima faye oya banggue beele saaha aɗa ƴetta leɗɗe a fof ndennata o haajo ɓurti sattude eyyi manam won hen haajuji il faut que ndendina aayi e leɗɗe won hen haajuji noon jarani rendinde aayi e leɗɗe kono aayi e ɓolna wawi safrude ɗum won hen haajuji noon ko leɗɗe ɓole safrata joomum won hen haajuji ko piiɓe ɓolli walla talki so Allah wa lamɗo jaabi sa rokki ɗum neɗɗo hisat inchallah ceerno Gangue yewta nde woɗɗoyi en mbawa haalde enen kalani haala leydi ndi to banggue dawgol banggue politique ko hen guurɗen jafoɗami noon sababude koye mayri gonɗen Mamoudou Dia ceerno Mamoudou Dia hadarani gorko mo peti jeeri walla salde yo Allah yimomo yaafoma hanamo aljanna ɓemen noon ko jaam ɓuuri Hammadi o wi Hammadi e Samba Demba fof jaam ɓuuri so tawi laamuji ɗi deƴani deƴata leydi ne heewi dille hol konngol wasiyengol panta e bandiraɓe e oɗo saaha gonaɗo alhamdulillah lawol gongol dennagal yeeɓiyankoɓe wonɓe ɗo e nde leydi he aɓe mbiye tan yoɓe ndeno te kadi aɓe daara ko fati e faddude pour kamɓe kadi e ɓesgu mabɓe aɓe hen mbaɗa ñagodeji Allah kono kadi eɗen ñaago Allah yo Allah wat dejre e leydi he yo Allah wat dejre e leydi he yo Allah wat dejre e leydi he saabu enen foof koye leydi he gonɗen te na waɗi mawɗo goto mbiteɗo Mame Alhaji Abdoullah o wino fitna so tawi aɗum nana rek a suwa hen dad nden noon yo Allah dannu en e fitna kono kadi yo Allah dannu en kadi e dillere leydi Allah wat ɗo jaam ñibna ɗo jaam enen foof dañen jaam inchallahu rabbi assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah yeeɓiyankoɓe Pindi TV ñalawma hannde on paami ko musidɗo men ceerno Gangue mo wona koɗoygal heɗal janoma e yettude dendagal sernaɓe e gollotoɓe e gande men Fina Tawa suuɓiɓe kalirɗe men kalirɗe fulɓe ha tengtede Pindi TV ɗo gonɗon no goni ɗo e jaam kisa Allah gone men onon bandiraɓe sabobinoɓe ɓe waɗoɓe jawdi mumen kada ɓesguji mumen ko ponno ñamde e yarde dokka neɗɗo gam yiilade wonko jakniɗo men wonko saggi wonko caggoya yo Allah hokku on hebde ko jiɗɗon hen ko Allah hokka ɓe wuuɗe o Allah hokka en judde balɗe moƴƴude ba tan adda jaam e leydi ndi yewtere men gande men ɓalleɓe Fina Tawa ceerno men ceerno Gangue Djiby Dieng to caméra to ko ɗo katen ha lawol ngol e sifa goɗɗo sallahu lamɗo jaaɓi